oɗo vidéo noon kaldanmi direct koye président Macky Sall ko siftinde président Macky Sall wiidemo nde dundu ndu sukki nde hay goto suusa nadde hay goto suusa joofade baroɗe nan toon pobbi nan toon cewɗi nan toon gatumuji nan toon neɗɗo goto suusi nadde nder dundu to holi on Abdoullahi Daouda Diallo 2009 somo siftora ñande min jaɓɓoytomo jeyirba min nadde makko département Podor Kassit Abou Djouba on honga tous les responsables responsable département Podor ɗo mbawi wonde foof kala gonnoɗo Abdoulaye Wade hay goto suusani Abdoulaye Daouda Diallo goto suusi yaltude volontaire abbe président Macky Sall o perti poste makko secrétaire général IPRES nde min naati Podor somo siftora ñande min majji hakkude duungel amin ummi duungel hakkude kaskas e ɓokki e siwre ha omo dari yimɓeɓe ne mbiyamo jengi sécurité makko ene wiyamo kanko Macky Sall woto o yaah amin omo dari o wi kanko omo adodire ɓokkinaɓe e siwre naɓe o wawa wasde yaade mbeɗamo waɗa encourage min e makko e Abdoulaye Daouda Diallo amin dari poussiére ne haɗi min yaade amin majji haw heɓɓiti o wi Abdoulaye somi laami man waɗɗo godoron somo siftora ɗum somo siftora nde min majji min ummiti amin jalta ɓokki salatu ene juule min garti min defti hakkude maajo kanko président Macky dande makko saali ko min ƴetti radio mboɗa nantinanamo somo siftora ɗum kanko président Macky Sall mataw kam o miijotako wiide omo waɗa Amadou Ba piyaɗo ha jagge ɓoggi fiya premier tour fiya ha pari nde puɗɗi wadde lobinaji yo arte président Macky Sall président Macky Sall hande wiya ene waɗa Amadou Ba minen apriste authentique omo andi min kalowo komi apriste authentique omo andi min kalowo komi apriste minen amin jaɓanamo o woppa Abdoulaye Daouda Diallo o wi omo waɗa Amadou Ba holɗo fawi e holɗo fawa quand même Abdoulaye Daouda ko newiɗo Abdoulaye ko nehiɗo Abdoulaye il est correct loyal needi mum e teddugal mum kadi minen fulɓe fof min mbi ko Abdoulaye Amadou Ba piyaɗo bureau mum goto ɗo wuuti piyaɗo e parcelle ha jaggue ɓoggi président Macky est ce que ni ne foti miijade Amadou Ba min kay min président Macky min gonɗani ko jabnude an kay mataw kam hay sa waɗani haydara kam capato kam ne foti yoɓede lamɗam mum capato ene foti yoɓede lamɗam mum te woti teskito nde ummiɗen de salde mbaɗɗen siwne Sénégal foof ko an Abdoulaye Daouda jalti saɗa siftoro nde jaaɗen groupe fulɓe ha tawɗen toon cukalon pulon ne goni e wiruji ha dariɗa aɗa siftoro ɗum président Macky nden ne muusi ene metti nden goto yaadema Abdoulaye Daouda Diallo ɓen Amadou Ba ndemin garti toon Abdoulaye fayi impôt et domaine o waɗi ɗum koye frigo bureau Abdoulaye sa ari no bureau Abdoulaye tawata toon ko journal tawata toon calendrier haydara ala Abdoulaye waɗe ɗo mette hande miijoɗa wiide aɗa totta goɗɗo président min ngala hen sa waɗi ɗum min ngala hen min jaadanema min imam Seydi Mbaye imam Ratib jamñaaƴo min ko kalmi ko mi suuɗaki kuɗel min moggaki e leggel koye Abdoulaye min gondi de kala kadi ɗomin goni fulɓe hande wona halpulare en ɓolɓe de ko jolfuɓe e sereraɓe e fulɓe minen fof gonde Abdoulaye surtout les apristes authentiques aɗa andi somi wima les apristes authentiques onko teg kalmi amin ñaaguima noon an kam a hewani firtude aadi a hewani ñamtude konngol ma aɗa andi mbinoɗa min ko Abdoulaye Daouda minen kay min ganda ko heptumani ha min hay premier ministre min cikkano min hayno mbaɗɗa Amadou Ba premier ministre welani min hay nden welani min par ce que wona lawol Amadou Ba neɗɗo piyeteɗo ha jaggue ɓoggi jagga mbiya aɗa waɗa ɗum premier ministre walla mbiya aɗa lomdina parti saɗa siftora élection ɓennuɗo ɗo o wona ko résultat ji département Podor panno ɗon les législatifs ɓennuɗo ɗo o panno ɗon jooɗi ɗon onon fof oɗon paayi panno ɗon ko résultat département Podor minen noon jagga neɗɗo amin mbiya aɗa waɗa sacrifice e Amadou Ba amin jaɓanma ɗum président ko min haali ɗum mi suuɗaki min haaldata e ma jiɗmi président keɗɗa kam aɗa andi saɗa mandi finde aɗa andi mboɗa andi aɗa andi mboɗa andi aɗa andi kalɗo gonɗen minen ma jadanno donc amin ñaaguima min mbima ko Abdoulaye min mbi sa waɗi Abdoulaye ko Abdoulaye min mbi sa waɗani Abdoulaye noon fof min pondi hen
te kadi sa waɗani Abdoulaye mi haalanma c'est la vérité hen kalantumami gonga sa waɗani Abdoulaye tan a bonni APR sa waɗani sa yiiɗa tan APR fuusa kala nde mbaɗɗa Amadou Ba a fuusi APR par ce que min mbawa on peut pas concevoir min mbawa jabde kadi haqqille ni jaɓata Amadou Ba piya premier tour fiya deuxiéme tour ha jaggue ɓoggi ara hande wonto patron amin minen APRIS ɗum ne sell ko ɗum tan jinnomi haalandema o message jinnomi yettindema an président Abdoulaye hande Abdoulaye janggo Abdoulaye ɓawo janggo assalamu aleykum wa rahmatullah